Konnguɗi heewɗi holli wo ɓee ɗoo ɓe radiyaama. Si hattayno non ɗon tun harayno akafisa. Ɓaa harayno hiɓe tanƴinanaa yahugol ndaara golle goo. Mbete ɓe yiida e ɓeynguureeji ɗin bimbi e kiikiiɗe. Kono si wonii ɗoo balɗe ɗiɗi tati, on nanay maison centrale ɓe hewtiroyi ton maa nokku goo. Koni, souvent, min mi haalay ɗoo ta gooto jaɓu tawtude tooñe, tooñoowo, tooñe, ta gooto jaɓu. On yii ɓe wonɓe ton fewndo ɗoo, ɓe annduɗon ɓe. Mi alaa e lintude. Kono on yiyay. Kala tawtuɗo tooñe, tawtuɗo tooñayɗo, tawtuɗo janfa, wallahi, wa billahi, wa tallahi, on tigi sakkitoray niisugol. Ta gooto fijir tawtude neɗɗo tooñayɗo. Goɗɗo daroo, mema Bible huɗo sansa, mema Qur'an huɗo sansa. An ko honɗum marɗaa ko ɗaɓɓidaa an e o? Ko honɗum marɗaa ko ɗaɓɓidaa an e o? Fewtuɗo Gineeɓe ɓen fof fenani ɓe. Fewti aduna on fof feni. An ko honɗum marɗaa ko waɗidaa e o? On yii fenɗo ɓe waɗde ɓataaki frontière ji. Ɗum ɗo fof no holli ko ɓe anndi kon hiɓe anndi kamɓe. Ko an jiɓi anndude. Kono kamɓe ɓe anndi ko laaɓi alaa. Parce que naa no laaɓi ɓe jooɗori. On yii, ɗo naa tan Lansana Konte nii dey. Hinaa tan Lansana Konte nii, sakko wi'e on tuma aduna on développiraali nii, réseaux sociaux alaa, piiji goo ɗumannaaki. On tuma hari direct Facebook, réseau TikTok, ɗum hari exista. Hari alaa. Enen hay si no wooduno howtiraali ka men, en anndaa fii ɗum. On tuma koko waɗaa wo, koko beru ko journaliste holli wo ko ɗon hattete. Ko weeɓitaaka wo lanni. Hannde non ka aduna on fewndii ɗo. Ko hay sa yahay ka hurgo ko ya yeƴƴito waɗaa ni, tawera caméra kaseeji no wenngaaka ton. Hay ka hurgo ka lawtotoɗaa ɗon. Wallahi. Tellement que aduna on yaari yeeso. Ko wattangol yila. Kala mo konngol an howtata. Kala mo konngol an waawata howtude. Reeno e tawtugol tooñoowo. Tooñe kaɗe woni wo. Tooñoowo. No e noone on fow ta jaɓu tawtude. Woɗɗo doga. A ɗaanoto fina wi'a alhamdulillahi. On yii tooñe, janfa bonki. Ɗum ne jooɗi e hoore men Lagine, kono ayi. Ka o yahi wo so arti soori, yimɓe no yewtiri ɓaawo makko, mo sande o mo sansa, ɓeyda grade o ɗo, itta o ɗo, itta o ɗo, waɗe o ɗo. On hii o mo ɓe gayni ñaawde ɗo, o ƴetti on ɗon kadi o nomi, o ɓeydi. Mo ɓeynta colonel Bienvenu Lama. Jooɗeeɗo ɗon, ko on to ɓe waynondirta. Ɗum ɗon fof ko ta ɓeya kadi faamu, forestier ɓen, kisi ɓen, ko ta ɓe faamu kamɓe kadi, hiɓe tawa e huulanaaɓe. Parce que jooni si ɓe tappi PVM, ɓe tappi ɓeeɗa, ɓe tappi, ɓe yiltike ke, ɓe tappi kanko, Bienvenu Lama. Haray lanni, ko ɗum fof ɓe accitiri Dadis. Ina goɗɗum ngo. Ko fokkiti kon, hino fokkiti.